ɓuri ɗum welde sen garti noon e Alassane Ouattara wondude e Laurent Gbagbo binoɗo ɓeɗo ɗiɗo ma weldiɗ won mayɓe en 2011 2012 sa fawonino ɗumen kamil gonda belditta aɗan pourquoi ko waɗi ujunnaje tati eko fawi mayɓe sababude haare mabɓe ƴewɓe belliti mayɓe perti sukaɓe Sénégal pine mbimi sukaɓe Sénégal pine oɗon ɗo kaɓano les hommes politiques billahi wallahi mayɗo hen perti hol bawɗo wadde remplace mayɗo ɓe mbawi ko arde galle mon ɓe dokkuma enveloppe de 2 millions ɓe mbanma promo no wiyete promettre mamin mahane mamin dokki liggey hay tous ɓe dokkatama a maayi yumma perti bamma perti ɓesgu mon perti a dañi bone ɓeɗo ɗiɗo kaɓi ujunnaje tati eko fawi maayi hen ɓe belditi aɗa ndew jippi avion holko Alassane Ouattara wimo sehilam mi weltima e yiidema mbiɗa yewnunoma Laurent Gbagbo wimo min ɓuuri yewnudema min ɓuuri weltade e yiidema mi yafnimama e temps mo tardumi o noon ɓe mbiyodiri ɓe ɓuusodiri ɓe jaggodiri juuɗe eɓe ɓuusodira goto fof no welti ko yi goɗɗo ko bandiraɓe hoto ɓe gandanɗa hoorema gonno e hakkude kaɓa mayɓe ɓe noon rewɓe hirsaɓe ɓe noon ɓe gandanɗa hoorema yiiɓe murtino yimɓe Laurent Gbagbo haaɓe tawata ko debbo no woni reedu ɓe ceeka ɓe jaltina ɓinguel nguel ɓe piye leydi fosuji commune ma en gar hen joni rapport mo gandanɗa hoorema ko Human Rights Watch so waɗi ɗum en 2012 wonno sa siftori ɓe mbi laabi jeegom élection présidentielle o ene waɗe report woni laabi jeegom ene jagge hunde nde ene diwte par ce que ene riwte aɗen pourquoi parce que Laurent Gbagbo anduno waɗat perte le pouvoir ciftormi noon ko les mémoires d'Abdou Diouf ñande fof mbiɗa haala ɗum ɗo Abdou Diouf wi en 1998 déjà mbiɗa andu noon mi waɗat perte le pouvoir 2 ans mbiɗa muñi jamma e ñalawma nan e nder ɓerna mbiɗa andi min mi gayne laamu Abdou Diouf wi noon 82 o jooɗi ƴeew 98 o faami o perti le pouvoir pertude pouvoir Hawa Ibrahima Sy ala ko ɓuuri ɗum musde ara holno way so Ablaye arino joni joli fo e welde wadde succès Ablaye wima ya daro e damal ɗo aɗa garda damal radio fulɓe ay metteɗe dañtade non perte pouvoir way min wima noon saɗa yalta motaruji ndewata e ma an jogui ko wiyete conseil constitutionnel an nomata holko ɓuuri ɗum welde an ka institution ceerno hay goto ƴettotakoma hay goto yennatama hay goto sokatama ko noon constitution men wi so wona mbaɗa haute trahison walla crime contre l'humanité te ɗum watta Sénégal a hen sahaji nanaɓe mbiya Macky Sall so weranoma soka Ablaye Wade wona gonga Ablaye Wade ko sokirte parfois nanaɓe mbima Macky Sall so ummima ɗo sokete wona gonga holko Macky sokirte ko baɗɗo crime contre l'humanité ko baɗɗo haute trahison non constitution wi noon président ji men ils sont protégés kadi tu es président à vie monsieur le président nanta président Abdoulaye Wade président Abdou Diouf président Senghor président Macky Sall à vie président ko institution koko waɗa protégé saɗa yalta motaruji an jogui an waɗata nommé ministère uji ɗi foof budget Sénégal fof ko an timi hen holko ɓuuri ɗum welde jaw hay hunde ɓuurani ɗum welde ɗum waɗi hay goto e mabɓe yiiɗa pertude pouvoir o noon joni noon 2012 Human Rights Watch waɗi rapport o wi laabi jeegom eɓe diwta élection présidentielle ko finalement octobre no wiyete le 31 octobre 2010 nden woni premier tour saɗa siftoro koɓe 14 ɓe gonno candidat 14 candidat wonno joni noon ko par la suite commission électorale indépendante woni CEI waɗi proclamé kañumen conseil constitutionnel kañumen mbaɗi accepté parti ji ɗi foof c'est fini hankkadi élection yahama joni noon ene tawano ɗum oɗon élection mo kalani ene tawano ɗum représentant mo secrétaire général des nations unies ɗum date o wonno ko 12 octobre 2010 ɓe jeehi élection Hawa Ibrahima Sy nde ɓe jeehi élection deuxième tour Laurent Gbagbo wondude e oɗo mo ganduɗa woni Alassane Ouattara finalement nde ɓe mbaɗi incident ji tokosi aɗa andi bone reɓat Sénégal dentoɗe ñanden Auchan huɓɓama Total huɓɓama galleji kuɓɓama autoji kuɓɓama wiya ko kecce artata ko ɓuuri ɗum bonde ne wawi artude même addan mon dalilaji ɗi joni nde ɓe mbaɗi haade nde ndi fuɗɗi ko incident ji tokosi affiche aji électoral ceeka saccage uji mbaɗa e quartier ji généraux ji ɗi campagne uji ɗi empêchement ji yimɓe mbaɗa vote e ko way noon ɗum wonno ko centre mo ganduɗa ko ouest et sud ouest o ko ɗon wonno Hawa nde ɓe jeehi second tour joni noon hankkadi ɓe darima ha gandanɗa hoorema majorité e ɓe gandu woni observatoire international o aɗa andi so tawi élection no waɗa observateur uji internationaux ji darot Afrique kam ko noon mbiten ko yo kamɓe fof ɓe daro ɓe ƴeewa taw élection rewi lawol ni woni hankkadi CEDEAO UEMOA UA
UE woni fondation Carter OSCAD woni observation électorale de la diaspora africaine en Europe pour la démocratie et assistant électoral o kamɓe fof ɓe dari ɓe mbi hankadi c'est bon ni woni le 2 décembre 2010 ɗiɗi décembre 2010 commission électorale indépendante o waɗi proclamé woni ɓe jaltini résultat hankadi noon hol gañiɗo Laurent Gbagbo e jogade doole Laurent Gbagbo e jogade jawdi Laurent Gbagbo e hewde yimɓe Laurent Gbagbo e hewde milisaji Laurent Gbagbo e joom jawdi Alassane Ouattara fimo yene leydi laamima leydi Côte d'Ivoire holno gañirimo 54% o dañi temedere ƴedda fof 55 ɗi ko Alassane Ouattara goten kanko Laurent Gbagbo gonnoɗo lamɗo holko dañi 45,90% woni 45 peccal 9 o dañi pourcent ni woni noon Laurent Gbagbo wi ɗum jaɓata ɗum hande jaɓata ɗum janggo anan hol gadinoɗo nden conseil constitutionnel makko Paul Yawo o wiyete noon Paul Yawo noon mo ganduɗa ko kanko fawno ɗum ɗon ko on dari wi hunde nde wona gonga sabu noon o wi résultat ji 7 département ɗin goni ɗi kalantumami joni o wi ko Bouaké Korogo Ferke Sédougou Kocola Bunjali Dabakala e Ségéla o wi ɓeɗo goni ɗi gandanɗa hoorema goni koye zone nord ouest o woni Seno o wi ɗon ɓeɗon ko pertuɗo ɗon élection ji ɗi ndewani ɗon lawol wadde o wi so tawi ɗiɗo diwanuji fof élection département ji ɗiɗo fof rewani lawol ko Laurent Gbagbo gagni élection présidentielle mo 2010 holko dañi 51%. 51,45%. O wi noon Ouattara dañi ko 48,55%. Ayiɗa waɗama validé woni CEDEAO UEMOA commission nationale indépendante fof mbaɗimo kono ay conseil constitutionnel mo ganduɗa en Afrique ko enen pawtaɓe ɗon kamɓe ɓe dutti ɓe mbi o gagnaka ay ɗum woni danger waddennome conseil constitutionnel joni noon ɓe mbi o gagnima ɓe mbi Alassane Ouattara gagnama par ce que Laurent Gbagbo woni président sortant ɓe mbi ko kanko gagni ni woni noon Hawa Ibrahima Sy dendagal acteur uji politique aɗa andi sa siftori accord uji Pretoria mo 6 avril 2005 ɓe gandi ɓe mbaɗata tumno koko wiyete procès verbal woni procès verbaux ji ɗi aɗa andi vote wawa wujjede joni par ce que goto fof no jogui représentant sene compté radio ji darot presse darot représentant ji parti ɗi darot ɓe gandi noon waji o koko gagni joni ni woni caggal nde conseil constitutionnel gardino ɗum o woni Yawo wi ko kaari gagni représentant spécial mo secrétaire général des nations unies nden gonnoɗo no o wi min de tumnade e seyi oɗo saaha mo kalten so tawi ko gonga jiɗɗon nande min noon ko Alassane Ouattara jiimi gagni sabu ko Alassane Ouattara nden CEDEAO wi kanko gagni Union africaine wi kanko gagni Union européenne wi kanko gagni ONU wi kanko gagni communauté internationale o wi kanko gagni Guillaume Soro gonnoɗo premier ministre o ari tottimo démission mum kanko oɗo mo ganduɗa woni Laurent Gbagbo waɗi prêté serment wonno ko le 4 décembre 2010 e nder palais présidentiel ceerno boni fuɗɗi Laurent Gbagbo gagnaɗo premier ministre mum woni Guillaume Soro waɗi démissionné kanko o waɗi prêté serment woni mi wondi min mami toppito leydi man wanni o jokki haaju makko ni woni noon Alassane Ouattara nden kañum ne waɗi prêté serment aɗa holto wonno hôtel du golfe wiyeteno ɗon o dari o wondi o wi minnene min woni président mi laamima leydi ndi woni président ji ɗiɗi dañi e leydi Côte d'Ivoire ni woni noon Gbagbo mo ganduɗa élection o waɗaka reconnaître so wona oɗo mo ganduɗa woni président conseil constitutionnel makko joni noon sa ƴeewi nden représentant spécial mo secrétaire général des nations unies mi haali ɗum joni e communauté internationale o régional o sous régional o kamɓe fof eɓe nodda jaam ndeeƴe sabu ɗo paaɗon ɗo ko musiba association ji des rois ko wayno association des rois et chefs traditionnels union fraternelle des populations de l'Afrique de l'Ouest ainsi que association ji goɗɗi joom diine en joom église en lamɓe association ji parti politique société civile o fof noddi Laurent Gbagbo wi ha aduna firto min oɗo saaha mo kalten Ouattara wonata président min sali ɗum mbimi le 7 décembre 2010 to Abuja ɓe noddu to Nigéria aɗa Abuja ko Nigéria ɓe noddi toon sommet extraordinaire des chefs d'état de la CEDEAO Laurent Gbagbo nodda o wiya Laurent Gbagbo wat respecté oɗo élection sabu résultat ji ɗi holliri ka gagnaɗo Laurent Gbagbo wi mi salima oni haali Laurent Gbagbo wi mi salima Union africaine to AID to Abidjan panel des chefs d'état o waɗi recommandé ngare jaɓen tournade noon e conseil de sécurité des nations unies
woni 265e mabbe session mo ganda wonno ko 10 mars 2011 on ñaagi ɓe mbi violence uji ɗi yo daro Laurent Gbagbo wi mi jaɓani min dal maydam ɓuranim kaari woni Alassane Ouattara laamo kam et pourtant o gagnimami kono min tey min komi joom doole noon ko min laami bandiraɓe ɗum saabino à l'époque ko nonon ɗon ujunnaje nogas innama aadaye dogi ɗum holiti ɗum ko haut commissariat pour les réfugiés woni HCR mo nanta o ɓe kolliti ujunnaje nogas rewɓe worɓe mawɓe sukaɓe dogi jalti leydi Côte d'Ivoire jaɓani leydi Libéria ɗum ko goo e nogas e jeeɗi ha goo no wiyete le 1er ha le 27 décembre 2010 wonno ɓe dogi holko ɓe mbaɗi eɓe gandi leydi mabɓe huɓɓat ɓe jalti hankadi noon Hawa Ibrahima Sy ɓe dogi ɓe jaɓani leydi Libéria kilimaji ɗi puɗɗi aɗana holko Laurent Gbagbo waɗanno gang makko so ɗum ciftoro bandiraɓe won slogan goto hay gonɗo ɗo e leydi men Sénégal nani ɗum ɓe mbiyano ɗum ko article 125 ɗum ko firti nden Hawa Ibrahima Sy ko pétrole 100 francs ɓe parnortono wondude e boîte d'allumette mo 25 francs butel ma pétrole mo 100 francs cotta jogoɗa almitel ma ngel bujjoy aɗa hol ɓuuri hol ɗum pour duppude yimɓe dendagal mo ganduɗa koye leñol mbimi Ouattara ɓe jagguma ɓe duppuma taw ka gorko ɓe kirsuma taw ka debbo ɓe cekeriruma ɓe mbarma ɗum ɓe mbaɗi kamɓe yimɓe Laurent Gbagbo 5498 victimes waɗi toon mo gandanɗa hoorema ko caɗele politique ko caɗele leñamagal wona yi Sénégal won yimɓe darotoɓe ne mbiye Macky Sall ko affaire leñamagal waɗi par ce que fulɓe gotani Macky won haaloɓe ɗum enen en ngala droit wotande mo jiɗɗen wotande o naafi gueɓe haaloɓe ɗum ɓe noon jiɗi huɓɓude Sénégal fulɓe tawi gotani mo beela fulɓe ngala droit wotande mo beela seeriraɓe ngala droit wotande mo beela joolaji ngala droit wotande mo beela kala mo gotanɗa bande ɓe mbiye ko ethnicisme ayi ɓen jiɗi ko yen natoyɗo Côte d'Ivoire naati ɗo jokken hay ɓandam wuldem haala goɗɗum joni noon kamɓe ni woni leydi huɓɓi Hawa sen ndewi oɗo émission ɗon mbalten leydi huɓɓi oɗo saaha mo kalten e raɓɓikinare ɓe kolliti kam ko foti no ujunnaje 4 e temedde 4 e capanɗe jeetoto e jeeto dañi hen violation ji bonɗi ɓeɗo koye koko taƴa ɓeɗo juuɗe koko taƴa ɓeɗo dal maayi par ce que ɗum woni rapport guidiɗo yaltude o 5498 mort kamɓe ɓe mbino ni woni ko finalement ɓe jeehi ha nder ɓe mbi ko 3000 et quelques mort Hawa Ibrahima Sy so tawi noon ɓeɗo ɗiɗo yeehi ha Laurent Gbagbo jaggama ha nawama CPI ha Laurent Gbagbo yaltinama par ce que ɗum sen ndewi ɗum ɗo mbalten le 27 juillet 2021 Laurent Gbagbo 17h20 arti ceerno Alassane Ouattara waɗi mo recevoir bandiraɓe ni woni Laurent Gbagbo mo ganduɗa waɗi nde ɗo bonande foof ɓuutodiri e Alassane Ouattara wimo sehlem mi weltima yiidema hoto mayɓe ɓe goni joni holon perti foti mayɓe may fadde ujunaji telti e quelque yimɓe mayi e caggal sungoji waɗno hakkude Laurent Gbagbo e omo ganduɗa kañum woni Alassane Ouattara est ce que kadi hande ñawori waɗi gollal mum est ce que ɓen kadi mbaɗama rendre justice CPI hay tous waɗani CPI mbimi cour pénal international mbimi gonɗo responsable plus de 3500 morts plus de 5498 morts so tawi rokkama yeehi ka beltiɗo maire jaram weltima Hawa Ibrahima Sy mbaare yiyani mamanen lode wi rokki kam ujunere koko welti ceerno ka jontaɗo ceerno alors Hawa ƴeewa nde ɗo bonande foof holko wattidi kañum wiyama yalti waɗani haydara ko lobbyŋaji goni ɗon aɗa andi CPI à un certain moment sa siftori wawa jaggude hay chef d' état goto wiyam pourquoi Gambie yalti CPI Sud Afrique yalti CPI leydi Pierre Nkurunziza no wiyeteno Burundi yalti CPI pourquoi parce que ɓe mbi ko CPI koko waɗi ciblé ɓeɗo ɓe ganduɗa goni chef d' état ji ɗi ɗum addini kaye chambre africaine extraordinaire ñaawi oɗo mo ganduɗa woni no wiyete Hissène Habré et tout par ce que africain ji ɗi mbiyanno kañumen pourquoi on jogota ko chambre uji mumen pourquoi jogota ko ñaawoji mumen ɗum ni wona ɗon paaɗen min jiɗmi wi tan ko ñaawore nde rewani lawol goo par ce que Hissène Habré kay gonɗo responsable plus de 40 000 morts capanɗe 4 ujunere neɗɗo maayi nana wiye yo rokke liberté provisoire leydi Sénégal aɗa sikki Afrique koye gonga woni no foti chef d' état ji men goni responsable des milliers de morts milliers mbimami wona affaire de 100 walla 300 fausse commune Yaya Jammeh joguino ko fausse uji mum commune joguino ko ɗo gandanɗa hoorema nehanno ɗon ko noodi
sa tampini ɗum weddoma nder ñamma holto wattindi nana rema ngesa mum ma wiya ko waɗi ko holto woni omo wuuro mo selli est ce que wonani Qatar mi anda bandiraɓe kalden gonga Hawa Ibrahima Sy est ce que a faami haala ka ɗum noon so tawi ko ni Afrique yiɗi continuirde c'est un problème min noon hannde émission mi heewi kalisé neni sili jam ka juur la ilaha illallah télé concert ngay concert musical wat jama fo nda min ɗon bawmal a jarama mo wa selli cam a jarama merci alors Hawa so tawi noon ko ni jiɗɗen continuirde est ce que Afrique ene yaara yeeso eyyi jarama donc c'est ça joni noon a namdima nane hol pertuɗo wallahi hay goto pertani laamu pertani yo parti politique pertani ana hol pertuɗo yummiraɓe mabɓe babiraɓe mabɓe ɓesguuli mabɓe miñiraɓe mabɓe moniraɓe mabɓe kala joguiɗo fulla e fayda hoɗo haɓano hay goto on politique mbimi ko parti au pouvoir mbimi hoɗo haɓano ɗum joguiɓe pouvoir hoɗo haɓano ɗumen chaque opposition opposition kay ala pouvoir parti au pouvoir jogui justice jogui armée jogui police on kay mbiɗa sikki ɓuuri welde haɓanade hay on hoɗo haɓano ɗum saka noon opposant aɗa haɓane ɗum maaya mbareɗa yumma perte bamma perte galle mon perte on waɗa délégation ji mum autoji mum kañum joom suudu mum enen jaaha France ne jaaha États-Unis ne maha galleji mumen ne jogo biyeji mumen an maaya perta cukalel tokosel aɗa jogui kaaje aɗa weddodiro e police aɗa weddodiro e gendarmerie ceerno joguiɗo fetel ha bal perde yana e ma mbiya an hulani sama bakkan laati tek aɗa maaya sababude hulɗum sababude leader ma politique parti au pouvoir mbimi hoto haɓono ɗum mi wiyanima kay opposition kamɓe ɓeyɗo wiyoɓe ko opposant ji foof garde rapproché ji ɓe jogui onon haɓantoɓe ɓe hol joguiri hen garde rapproché hay goto garde uji mabɓe jogui so muusi commissariat central ɓe jahata ɓe gadi jaggue ɗon quelques minutes ɓe koto galleji mabɓe piyeɗa grenade maya hay dara ɓe nafanima hay tous soɓe dañi kayis ko kamɓe soɓe laamima ko kamɓe e famille ji mabɓe soɓe dañi ko militaji mabɓe ñamata hen an gummol gulontonoɓe o hay dara dañtani militaji mabɓe tan mbaɗa hen bénéficie o la preuve sa waɗani ndemawi politique a dañta financement voilà donc yen pin Hawa Ibrahima Sy jiɗen noon candidat ji men kala mo jiɗɗa wotande wotan ɗum kala mo jiɗɗa wallude politique ma wallu ɗum kala mo joguiɗa jawdi ma aɗa yiɗan ɗum ko candidat ma versan ɗum caɗele fo ngala hen kala mo jiɗɗa wonande propagande guilay vidéo hay yaltinde ko waɗi waɗan ɗum kala mo jiɗɗa wonande plébiscité waɗan ɗum kala mo jiɗɗa wotande wotan ɗum kala mo jiɗɗa ɓorna pisetaji mum ɓorno kono hoto haɓana ɗum hoto ƴatto hoto liggo hoto natɗe ka anda saabu ko an heddoto ɗon 3000 morts Côte d'Ivoire ɗi ɓenni ñanden Sénégal 13 morts ɗi holto famille ji mabɓe goni kamɓe foof leader uji politique ɗi holko ɓe mbaɗaniɓe ha joni ɓe nanno justice ɓe maayi ɓe perti janggo yo yaaɓe kaɓoyaɓe ƴeewa maayiɗo so pertata pertat ɓe guite mumen jani hen lamba waɗi Keur Massar waji goto ko ñaayi hoodi joguino ko saret mum no ummi Bawol no ara ɗon liggo no waɗa supporté mbir mum no weddodiri e kaaji fiya ko yitere nde saami ko ñande hen jiimi ndeke yitere so saami wonata koye diwde min yitere nde saami ene diwa elle baltengsi ni dow tali ko ɗon haare nde haadi de goto fof hooji galle mum ha ɗo yitere nde boni est ce que mbir mo haɓantono wonko sodanimo hay dara ceerno neɗɗo yo haɓano galle mum neɗɗo yo haɓano poos mum kono neɗɗo yo haɓano leydi mum noon haɓanade leydi mum wona rewde caggal on politique ene haɓede ala wona ɗum woni haɓanade leydi ma donc kaɓoɗen no gurduɗen no dañirɗen galleji men no gonirɗen indépendant kono min mi wawa wadde concevoir gona un étudiant yakare famille ma ɓe joɓatma guila primaire ha université ala ko joɓata yumma e bamma so wona weddodirde kaaje e leader uji politique sababude leader en memama mbareɗa hen perta yumma e bamma maaya ɗum ko haqqille ɗum ko intellectuel yagal pinen ɓuuri gaccen ko gonɗen e dow mum ko ceerno hay caɗele goto ngala hen on jiɓeɗo hamnoɓe belditi hande hoto haɓontonoɓe ɓe goni kañumen perti hen Hawa Ibrahima Sy ni woni politique Sénégal noon France noon États-Unis noon Gambie noon ha Côte d'Ivoire fof ko ni les hommes politiques dal intérêt ji mumen jahata jehen intérêt ji mumen enen goɗɗum ala hen assalamu aleykum wa rahmatullah